Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. La ilaha illallah. الحمد لله رب العالمين، له الثناء والمحامد كلها، يحمد على كل حال، نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بوصية الله للأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في تحركاتكم وفي تصرفاتكم وفي سركم وفي علنكم وفي معاملاتكم وعباداتكم وأخلاقكم. فاتقوه بامتثال أوامره واجتناب نواهيه والصبر على قضائه وقدره خيره وشره. واعلموا أن هذه الدنيا دار ابتلاء واختبار، لا يقر لها قرار، ولا يستقيم لها حال، ولا يدوم الأمر لا السراء ولا الضراء، بل الأمور تتناوب من شدة ورخاء وقوة وضعف ومرض وصحة وعافية وبلاء وعزة وذلة. هذه سنة الله في الكون، لكن المسلم رابح في كل حال. إذا أصابته السراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، كما ثبت ذلك عن الصادق المصدوق محمد بن عبد الله قال: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك إلا للمؤمن. كل رزء وكل مصيبة وكل بلاء إن لم يصل إلى الدين فهو هين، وما رزئ المسلم وما أصيب ببلاء أشد مما لو أصيب في عقيدته أو أصيب في عبادته أو أصيب في أخلاقه ومعاملاته. نسأل الله السلامة والعافية. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede e alhaaliiji ɗin fow, neeminoowo yette, jarribotooɗo, muññane, weltane, jarne. En yettiimo ko waɗi en ɓiɓɓe Aadama kon, en yettiimo ko waɗi en julɓe kon, en yettiimo ko waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon. En yettiimo ko o neemini en kon, o moƴƴori e meɗen cellal, e hettaare, e ngalu, e ko ñaametee, e ko yaretee, e ko ɓornetee, e ko duncitortee, e newendeeji ɗin fow. Hiɗe girroo ko kanko tun waɗani en ɗum. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Kala wo ko heɓuɗen e neema, ko duncitorɗen, ko naftorɗen ka aduna ɗo, annden ɗum pellet ko ka Alla iwi, ko kanko okki en ɗum, ko okkiri en ɗum ko moƴƴere makko e ndarndagol en. Hiɗen seedoo ko kanko woni Alla gooto, mo alaa ɗimmo, alaa reweteeɗo tawa si rewaama nafay, si rewaaka lorray, sinaa kanko gooto. Hiɗen seedii ɗum, hiɗen fiɓi ɗum, hiɗen gomɗini, hiɗen hooli, hiɗen felliti. Hiɗen felliti kadi seedani Nelaaɗo men on Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, nelal makko ngal ko goonga. Allah nelirno mo hoolagol mo, yiɗugol mo, teddingol mo, jonni mo ngal nelal hombirngal nele ɗen fow, ngal nelal goo artataa ɓaawo muuɗum. Nelal wondungal e peewal, wondungal e yurmeende, wondungal e daɗal, wonande jaɓuɗo. Hiɗen seedoo wonde o yottinno, o janfaaki, o ɗaynaali, o suuɗaali, o maranaali woɓɓe, o ɗacci woɓɓe. Ko moƴƴuɗo, ko nunɗuɗo, ko yurmeteeɗo, ko fonnuɗo jamaa on fow, mofte makko ɗen fow no fotana mo, himo yiɗi fow, himo aanani fow, himo yiɗi foppu yo daɗu, foppu yo heɓu. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, yeeyunooɓe wonkiiji mun e jawle muuɗum, muññi albala'uuji e tampereeji e sonjaaji, fii yo diina kan yo hewtu ka ka haani hewtugol ɗon, hay si ɓe luttii e muuɗum, hay si jawle maɓɓe ɗen foppu lannii e ɗum. Yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo dankiiɓe nulaaɓe ɓen fow. Yo Allah wattudu en e maɓɓe, yurmina en, haa naada en ka aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiya hoore an, mi wasiyo on onon kadi, ko Allah wasii, yamiri attiiɓe e sakkitiiɓe ɓen fow, ko hulgol Allah. Hawtiten hulen Allah. Waɗen ko o yamiri en kon, accen ko o haɗi en kon, muññoɗen ñaawooreeji makko ko o ñaawi e hoore meɗen. Annden kala ko o waɗi en e ko o waɗani en, haray ko ɗum fodduɗen, ko ɗum moƴƴani en kadi. Wa in bada lana aksu dhalik, hay si tawii enen en yi'ii contraire muuɗum, kono wallahi, fa kullu ma fa'ala al-jalilu fa huwa al-jamil. Wallahi, kala ko Allah toowuɗo on waɗi e tagoore makko nden, haray ko ɗum ɓuri moƴƴande tagoore nden. Annden, o aduna ɗo, nde saare ka wonɗen ɗo, ko saare jarrabuye, saare ndarndegol, saare golle, saare nde huunde tabitataa ɗon tun lutta ɗon. Koko yiltondirta, alhaali tabita wona ɗum ɗon tun iwataa hannde kadi luttira non. Naa nden saare ni. Ko lontondiray ɗum, wonde tawa koko wuli, wonde tawa koko weli. Wonde tawa ko yaajeende, wonde tawa ko ɓitteende. Wonde tawa ko cellal, wonde tawa ko ñawu. Wonde tawa ko baasal, wonde tawa ko ngalu. Wonde tawa ko laamu, wonde tawa ko follegol. Luttataa e laawol gootol tun. Fala huznun yaduumu wala sururu. Wonaa sunu tun duumotoo tawa on tigi kañun ka yiɗaa mo woo. Himo jooti, himo aani, himo maapi, himo suni, himo tampi, albala'uuji no yani e makko tun. Ngurndan ɗan fow. Wala sururu, wonaa kadi tawa ko ko weli kon tun, sukkar e njuuri tun kañun kadi. Tawa on muññoto, ɗum hewtataa ɗum kañun. Ñande goo bee wona onon kadi on muññoto, kori on yaafoto, kori naa e mun fuɗɗi, kori ɗum ko ni. Ko ni Allah waɗiri ngurndan ɗan ka hoore leydi ɗoo, fii yo o jarribo en. O wi'i o tagi mayde nden, o tagi ngurndan ɗan, fii ndaarugol ko hombo e meɗen ɓurata moƴƴinde golle ɗen. Naam, kono masiibooji ɗin fof, tanaaji ɗin fof, albala'uuji ɗin fof, si tawii hewtaali diina kan, haray sinda. Haray no jaasi. Yimɓe moƴƴinooɓe goo, goɗɗo o jarriba jarrabuye njano. Ɓiɓɓe makko ardondiri maayi. Jawdi makko buy boni, fayde tawi o luttiraa e huunde. Yimɓe ɓen ari, ɓe inni, "E, haray on yondinoto e o musiiba ɗoo. O inni mi heɓaali musiiba. Toranee lan Allah ta musiiba yanu e an. Ɓe inni ɗum ɗo fow, ɓiɓɓe ma ɓee ɗo maayi, ndi jawdi ma perdi, a heɓaali musiiba. O inni hii, sabu haa ɗo ka mi woni ɗo, miɗo tanƴini wonde diina an kan no hisi. Toranee lan Allah ta musiiba yanu e an, sabu musiiba on ko si tawi diina kan bonii. O wi'i ɗum ɗo fow, miɗo waawi hettude, jawdi ndin no waawi hettaade, ɓiɓɓe goo no waawi heɓaade, hay si mayɓe ɓen artataa, kono no waawi ɓiɓɓe goo heɓoyoo, no gasa ɓen ɗon ɓiɓɓe ɓe kelɗoya ɓuri mayɓe ɓen. O wi'i kono si diina kan bonii, haray bonii fow. Jarrabuyeeji no woodi. En fow hiɗen jarriba, mo bee yo ndartii ko ko Allah jarribori ɗum, taw si o teni, taw si o waawi waɗde ko o ndaariraa kon fii muuɗum. Woɓɓe jarriboraa ŋari. Yo jon ŋari ndaari kii ŋari ki Allah okki mo, tawi o waɗanaali ɗum woɓɓe goo. O jarrabuyee ɗo taw si o gañike, o bunngiraali kii ŋari, o mantoraali kii ŋari e hoore ɓe o ɓuri ŋari, o yeddiraali Allah fii kii ŋari. Ɗen anndi Yuusuf alayhi salam no jeyaa e ko o jarribonoo kon, ko jarriboraa kon ŋari kin, haa sonnaajo on yiɗi mo haa haqqille mum embi bonde. Wa ghallaqatil abwaaba wa qalat hayta lak. Qala ma'adha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihu zalimun. O jarribora ŋari, sonnaajo yiɗo mo no faala, haa sonnaajo on naadi mo ka nder suudu, soki dammuɗe ɗon fof, acciti riidooji ɗin, hiɓɓintinni, inni awa ko an tongi hoore ma. O inni, subhanallahi, yo Allah dandan, ma'adallah. An jon ŋari ndaari, si tawi a jarriboraama sifa ɗum ɗo, ko wiyata ko ma'adallahi. O jarriboraaɗo heɓugol jawdi, wota neɗɗo heɓu jawdi, o sikka awa ko Allah yiɗii mo ɓuri luttuɓe ɓen. Allah teddinii mo ɓuri luttuɓe ɓen. O tanƴinoo ko woni yeeso kon no moƴƴi e moƴƴani mo ɓuri ko fewndii kon. Allah wi'i ɓe sikku ko men pooɗani ɓe kon e ngurndan, men yanñani ɓe ko arsike on, ko moƴƴere men woni ɓe e ɓeydande, o ko jarrabuyee. Yo mo bee ndaaru beru kun mari kun, taw si himo yetti Allah e hoore kun, taw si himo yondinori ɗun ɗon, taw si o yawanaa Allah. Ɗen anndi, woɓɓe jarriboranooma jawdi, ɓe ronki laawaade few, ɓe gañaaki. Qaaruun no jeyaa e maɓɓe. Allah wi'i en ka deftere makko, himo sifanoo en fii oo ɗoo gorko jarriboranooɗo keɓal. O wi'i, "Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhim, wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u alaa usbatin ulii quwwa. Latanuu'u bil usbati ulii quwwa, idh qaala lahu qawmuhu laa tafrah, inna Allaaha laa yuhibbul farihiin. Wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu ad-daaral aakhirata wa laa tansa nasiibaka minad dunyaa, wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayka, wa laa tabghil fasaada fil ardi, inna Allaaha laa yuhibbul mufsidiin." Maadhaa kaana jawaabuhu? Qaala, "Innamaa uutiituhu alaa ilmin indii. Awalam ya'lam anna Allaaha qad ahlaka min qablihi minal quruuni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'an, wa laa yus'alu an dhunuubihimul mujrimuun." Oo ɗoo Qaaruun ko e Banu Israa'iila o jeyaa, e yimɓe Annabi Muusaa ɓen, e nder ɓeynguure Annabi Muusaa nden, e yimɓe ɓe Annabi Muusaa nelanoo e mum ɓen, ko e ɓee o jeyanoo. Fa bagaa alayhim, o bewi e hoore maɓɓe, o mantii e hoore maɓɓe, ɓay himo okkaa. Bagaa, o tooñi, o bewi, o jaggiti, o holliri doole maral. Allah wi, men okki mo jawle, tawi saabiije makko ɗen tun ko jamaa moolanaaɗo rondoto naɓira kara han. Allah wi ko o joomiraawo geɓal mawngal goy. Yimɓe makko ɓen waaji mo, ɓay ɓe tawi o bewi, jon jawdi no waawi bonnugol moƴƴi goy. So annike bonnugol, o bonnay. So annike moƴƴingol kadi, o moƴƴinay. Ɓe wii mo, "A, ko Allah okku ma ɗo, ko ɗaɓɓir ɗum galle laakhara. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al akhirata. Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Ndi jawdi ndi Allah okku ma ɗo, ɗaɓɓir ndi laakhara. Wallahi, si Allah okki goɗɗo jawdi, o okki mo limaanu, haray aljanna no weli mo heɓande. Ko ɗum waɗi, sahaabaaɓe miskinɓe ɓen, ɓe wulliti e Nelaaɗo, ɓe inni, "Nelaaɗo, dhahaba ahlu duthuri bid darajatil ula, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri." Sahaabaaɓe miskinɓe ari ka Nelaaɗo, ɓe inni, "Nelaaɗo, ɓe joomiraaɓe jawle, ɓe naɓi moƴƴereeji ɗin fow. Yusalluna kama nusalli, ɓe juula no men juulirta non. Wa yasumuna kama nasum, ɓe hoorira no men hoorirta non. Wa yatasaddaquna wala natasaddaq, kamɓe ɓe itta sadaka, menen mara ko men itta sadaka. Wa ya'tiquna wala nu'tiq, kamɓe ɓe rinɗinay, ɓe yahay ɓe tawa goɗɗo jeyaaɗo, tampinaaɗo, ɓe sooda mo, ɓe inna men rinɗinima fi Allah, ɓural moɗanaagal. Enen alaa ko ɓe waɗa. Ɓe ɓuri men. Dewe ko waɗirte ɓanndu kon meɗen fota ter. Jooni noon ko waɗirte jawdi kon kamɓe ɓe waɗde, menen men alaa e waɗde. Ɓe ɓuri men. Nelaaɗo tinni ɓe waɗu baqiyatu salihaati. O maaki so on waɗi ɗum ɗo, on feƴƴitoto attinooɓe on, iwtirooɓe ɓaawo hewtataako on sinaara ko waɗɗo sifa ko waɗɗon kon. Ɓe waɗi on baqiyatu salihaati mo annduɗen on. Joomiraaɓe jawle ɓay ɓe nani ɗum. Mo itti million teemeɗɗe okkitiri, on ronka e jooɗaade waɗa baqiyatu salihaati. O woye. Sabu na wonki tampingol ɓanndu ndun sindanaki ɗum ɗon e ndi tampingol jawdi ndi. Ɓe artoy kadi ɓe inni, "E, Nelaaɗo, awa, siɓɓe amen joomiraaɓe jawle ɗen, ɓe nani ko tindinɗaa amen kon, ɗon kadi ɓe tawtii men." Aɗa maaki ɗum noon, alaa ko mi waawani on. Ɓural ngal Allah waɗi. Dhalika fadlullah yu'ti man yasha. Idan ɓee ɗoo yimɓe Qaaruunu, ɓe inni, "Wabtaghi fima ataka Allahu dara al akhirata." Ɗaɓɓir ko Allah okku ma ɗo kon galle laakhara. Kono, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Wota yejjitu geɓal ma ngal ka aduna, naftor jawdi ma ndi. Darnu cuuɗi labaaɗi, ɗaɓɓa ko waɗɗetee ko moƴƴi, conci moƴƴi, sonnaaɓe labaaɓe, e ndaɗɗudiiji labaaɗi. Naftor jawdi ma ndin, Allah no yiɗi so o neemini jiyaaɗo on, o yi'a batte neema makko on e hoore jiyaaɗo on ka aduna ga. Kono non, "Wala tabghi fasada fil ardi", wota bonnu leydi ndin dey. Ay, wota bonnu leydi ndin, sabu na ko bonnata leydi ko tato. Ko lanɗo on, e marɗo on, e ganndo on. Ɓee ɗoo moƴƴinta leydi, ko ɓee kadi bonnata leydi. Li anna annasa taba'un li haula'i. Sabu yimɓe ɓen fof ko ɓee ɗoo ɓe jokki. Woɓɓe no jokki lamɓe ɓen, sabu laamu maɓɓe ngu. Woɓɓe no jokki marɓe ɓen, sabu jawdi maɓɓe ndin. Woɓɓe no jokki annduɓe ɓen, sabu ganndal maɓɓe ngal. Ko ɓee ɗoo senndi jamaa on. Ɓey wota bonnu dey ka leydi ɗoo. Ta eto fii bonnugol ka leydi ɗoo, Allah moƴƴini ndi, wota bonnu ndi. Bonnugol leydi ndin, wonaa sunnugol pitaaji ɗin tun, wonaa waɗugol ga bonnuɗi, wonaa ɗum ɗon tun. Ko waɗugol gaay yeddugol Allah, tabintinnugol yeddugol Allah ka leydi ga. Marɗo no waawi waɗde ka Allah yeddetee, tawa no tiiɗi moƴƴi, waɗa baaruji, waɗa kulobji, addoya beere hara nde, hara miskiino waawata no addude nden beere ɗon few. Ittoya nde ɗo haa Chine, ittoya nde ɗo haa Europe, ittoya nde ɗo haa Amérique, ittoya nde ɗo Canada, mooɓa adda ɗo. Wala tabghil fasada fil ardi. Fii honɗum? Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah faalaaka bonnooɓe ɓe. Allah yiɗaa bonnooɓe ɓe. Idan wota waɗu hoore maa ka tawata Allah añete. Si Allah añii jiyaaɗo on, haray no hulɓinani jiyaaɗo on tawa o naatoy yiite. Ɓe waaji mo haa moƴƴi. Kono mo heɓi, o bewi, o welaa waajaade. O welaa waajaade hannde kadi. O wi, "Innama utitu ala ilmi indi." A pottane lan ɗon. Min ko gandal an, ko min andi no mi heɓiri ndi jawdi. Ono yo andi, yo andi no mi heɓiri ndi jawdi, ko honto mi rewi. Ko ƴoyre an e kala banteyagal an e tik-tak e waawugol e yangagol. Taw hokku hunduko mon e jawdi an ndin few. Mi yiɗa nande ɗum hande kadi. Heewi e marɗo ka o bewi. Allah wi mo, "Ahaa." O annda Allah halkiino woɓɓe goo attinooɓe mo, ɓen no ɓurnoo mo jawdi, no ɓurnoo mo mooɓugol ko ɗuuɗi. Idan, ɓe Allah jarribori heɓugol jawdi ɓen, yo ɓe ndaaru, taw si ndi jawdi ndi ɓe heɓi ɗo, o jarrabuyee ɗo, ɓe waawi daɗugol o jarrabuyee. On tigi daɗi jarrabuyee on wo, o anndugol ko Allah okki mo jawdi ndin, o annda kadi Allah no waawi jaɓutugol jawdi ndin nde o faalaa o, e no o faaliraa o. O waɗa jawdi ndin ka Allahu yamiri mo ɗon, hara o ɗaɓɓiraali jawdi ndin ka Allah haɗiri ɗaɓɓireede jawdi. Mo jarriboraama laamu, yo wattan fondo. Si naa ɗum o tawdete e Fir'aun, alayhi ma yastahiqu min Allahi min al-la'ain. Ɗen anndi attinooɓe ɓen, bonɓe ɓen, mo ari gaani ɗo o waɗi bonki sifa ko ɓen wannoo kon, kanko e maɓɓe fof ɓe immintinnoyte nokku ngootu. Yawmal qiyama ka Allah, "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Ko onon yo bonɓe, senndondire. Jokkunooɓe bonki wooti ɓe fof ɓe wona e senngo wooto. Si tawi ko ɓe bonirnoo, ɓe yeddirno Allah ko laamu, kamɓe on fof ɓe wona feere. Si ko ɓe bonirnoo, ɓe yeddiri Allah ko fii jawdi, ɓe wona feere. Si ko yeddirnooɓe Allah fii zina, ɓe wona feere. Yeddirnooɓe Allah fii nguyka, ɓe wona feere. Yeddirnooɓe Allah ngañaneendi, ɓen kadi wona feere. Si Allah jarribori on tigi laamu, wowlugol jaɓane, yamira waɗe, toŋa, acce. Yo anndu ko jarrabuyee non koy. Ko ndarndagol mo taw si ɗe doole ɗe Allah seeki e doole mum ɗe okki mo. O yurmina e miskinɓe ɓe. O wallito tooñaaɓe ɓe. Ka doole makko ɗen ko yo hollude miskinɓe ɓen ɓe o ɓuri ɓen. Ka ko yo wullin, ko yo wallu, ka ko yo wullin. Fir'aun, o heɓino laamu. Haa tawi o hewtani yimɓe ɓen, tawi ko ɓe rew, kanko tigi ɓe waɗi Allah. Haa o wi'i, "Ma alimtu lakum min ilahin gayri." Mi anndanaa on Allah jogo reweteeɗo sinaa mi. Haa o wi'i, "Ana rabbukumul a'la." Awa si on mari Allaaɓe goo, ko min woni Allaajo ɓurɗo toowude on, supérieur jo. Heɓi doole. Allah sifani fii makko e nokkeeli buy ka deftere makko. O wi'i, "Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun." Allah wi Fir'auna townitike ka leydi ɗo. Inna Fir'auna ala. O townitike fil ardi ka leydi. O townitike, o mawninkinnike. O holli hoore, o holli ɓuri makko ala. O divisi yimɓe ɓen, o fecci ɓe, waɗi pecce. O waɗi woɓɓe goo teddinaaɓe, koohooɓe, o waɗi woɓɓe goo jaasinaaɓe, hoyneteeɓe, kurketeeɓe, tampinteeɓe. Lorraaji ɗin fof ko e hoore ɓen ɗon. Ɓee ɗaa wona woni danketeeɓe, yeninaaɓe, yekkinaaɓe. Ɓee ɗaa hakken ko jarrabuyee on tiiɗi e hoore maɓɓe, yudhabbihu abna'ahum. Ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen o hirsay ɓe. O wallina ɓiɗɗo on, o yamira militeer makko ɓen yo yahu nanga ɓiɗɗo jibinaaɗo. Heɓaali hay balɗe ɗiɗi. Yeeso neene makko e ben makko o hirsire ɗon wa gerto kun. O acca ɗon ɓiɓɓe rewɓe jiwɓe fii ko ɓe waɗa zina, ko ɓe kurka, ko wona defooɓe, lootooɓe cuuɗi, wuppooɓe, waɗooɓe ɗum ɗo e ɗum ta, ɗum ɗa. Allah wi o jeyaama e bonnuɓe ɓen tigi. O wi kono meɗen muuyi, meɗen eɓɓi ɓe lo'uɓe, men waɗay ɓe yeeso. Ɓe wonay ardiiɓe ka leydi ɗo. Ɓe wona hooreeɓe, ɓe wona fewjooɓe, ɓe wona almaamiiɓe, ɓe wona lamɓe. Wa numakkina lahum fil ardi. Men jonna ɓe pouvoir ji ɗin fow, men tuta ɓe ka leydi, men jonna ɓe poste ji clé ji ɗin fow. Tawa ko ko ɓe wi'i o ko ɗum watte ñande goo, kono na hannde. Hannde ɓe e muñño ko jarrabuye hannde. Si hewtoyi ɗon, wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdarun. Men holla non Fir'aun e Hamana, ministre, premier ministre makko on, e koneeli makko ɗin, ru'asaul arkan, généraux ɓe makko ɓen, men holla ɓe ko ɓe hulnoo kon, ko ɓe rentinoo kon, ko ɓe aanno tawa ɗum. Kono ara. Idan, ɗum ɗon waɗi mo heɓi laamu, yo anndu ko jarrabuye, o yettira Allah laamu ngun, o wona nunɗuɗo feewuɗo, o wona yurmeteeɗo. Jarrabuyeejo no woodi fewnuɗo e julɓe ɓen, ala wajil umum. E yii ka julɓe lootanii juma, ɓornii urni, arii no jannga Alqur'aan, woɓɓe no naafa, tawa ko yo kure saaƴo e hoore maɓɓe, tawa ko fanɗi wo 50 luttay ɗon. Hani'an lahum. Ɓee ɗoo, ɓay bee maaye, luttataake ɗoo, on tigi salligoo, o lootoo, o salligoo, o ɓornoo, o urnoo, o yaha rewgol Allah, o lutta ɗon, ɗum ɗoo ko yettoore Allah, no tanjinaa ko battane moƴƴo. Naam, jarrabuyeeji goo addanay on tigi maleede, addana on tigi daɗal, addana on tigi yaafeede bakkatuuji, si tawii on tigi waawii muññaade. Woɓɓe no jarribora cuuɗi mum yo liɓe, suudu wooturu pet, ndu on tigi marno, o yangi fayda ngurndan makko fow, haa o heɓi kuncuuru, mbele joo kanko e ɓeynguure makko nden ɓe wonay ɗon, so o maayi o acca ɓe ɗon. Ɗum ɗon are fitte liɓe nde wootere. Woɓɓe cuuɗi mum no sumude, soka yalta, ara tawa ko kembu. Ko jarrabuye, kono si diina kam memaaka, haray no woodi ka gaara fiiloo. Ko waɗi, neɗɗo no liɓanay suudu hannde, ko arata o heɓa suudu. No woodi, ko heewi kon ko tuma soppa o si wilita. Ko heewi kon ko tuma soppa o si wilita. Neɗɗo no perda hannde jawdi, janngo o wonoya milliardaire jo. No woodi. Kono ɗii jarrabuyeeji, so on tigi reenaaki, ɗi bonnanay on tigi aduna, ɗi bonnana mo laakara. Sabu na jooni ɓen jarribonaaɓe liɓaneede cuuɗi mum sumugol, woɓɓe goo no faalaa daɗira ɗum waggol shirk. Hirsen nagge ɓalewe, hirsen ɗum ɗo, mooɓen ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo, janngen ɗum ɗo, hasaba kaari, taaroɗen ɗo, nattiren ɗo, yahen ka ɓee ɗo. Jarrabuye on pooɗi jarrabuye goɗɗo goo ɓurɗo hulɓinaade, ɓay hari jarrabuye on ko haadi ka jawdi, jooni non hewti ka diina. Jarriboraaɓe liɓanagol cuuɗi, wota on tigi wowlu konnguɗi goo ɗi tawata no gasa bakkaatu ɗin konnguɗi ɗon no mawni ɓuri bakkaatu liɓuɗo suudu ndun on. Kala ko waɗi haa waddindiri aaden e Allah, haa defi mo bakkaatu, no gasa on bakkaatu ɗo naadoya mo yiite, haray ɗum no fooli on tigi. En torike Allah yo Allah o ittu jarrabuyeeji ɗin e hoore jarribaaɓe ɓen, o danda ɓe jarribaaka ɓen jarribeede. Yo Allah waɗu hara jarrabuyeeji ɗin ko montir ɗum bakkaatu, ko towni ɗum darajaaji, ko okkir ɗum timmoode moƴƴere. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji ɗin fow. En yettii mo, en jarnii mo, hiɗen qirri wonde ko o waɗi wo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yen torii mo yo o wawnu en muññagol jarrabuyeeji, si o jarribori en ko wonkiiji meɗen yiɗaa. Yen torii mo, jeeji mo, yo arsuke en waawugol jarnugol mo, yetta mo, si o neemini en. Annden aduna ɗo, laawol kisal, kala sikkuɗo peewal e ɓantal, alhaali mo o woni on o luttay, o ɗayni hoore makko. Wota mo sikka kadi si jarrabuye yani e yimɓe, wonde Allah no añi ɓe. Jarrabuye no waawi wonde hara ko bakkaatu, sabu bakkaatu on. Kono jarrabuye no waawi wonde hara na sabu bakkaatu few. Tawa Allah ko muuyi ko townugol daraja ɓen ɗon yimɓe. Ko ɓantugol fii maɓɓe, ko moƴƴagol e maɓɓe. Tabi kii Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam o maaki e maaku selluɗo ken. O maaki, "Idha ahabba Allahu qawman ibtalahum." Si Allah yiɗi yimɓe, o jarriboto ɓe. O maaki e hadisi goɗɗo goo, "Inna idama al ajri ma'a idamil bala'i." Njoddi mawnundi ndin, njoddi ɗuuɗundi ndin, no humondiri e jarrabuye mawɗo. Hadisi goo wonɗo ka Sunan Tirmidhi, Laaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, "Idha arada Allahu bi abdihi al khayra, ajjala lahu al uqubata fi dunya. Wa idha arada Allahu bi abdihi sharra, akhkhara lahu al uqubata ila yawmi al qiyamati hatta yuwafiyahu bi dhunubihi." Si Allah muuyani jiyaaɗo mum on ko moƴƴi, o yaccinanay mo lette ka aduna ga. Faljere on kun o waɗi o, o yi'ay kisan, o yi'ay defetum, o yi'ay metteende on. Ah, mi anndaa ko honɗum mi waɗi, kono huunde kaari waɗi, andu o feggike to, Allah lootira kun ɗon. Si Allah no muuyani jiyaaɗo mum on bone, o maranay mo ɗon bakkatuuji makko ɗin, hara o lettaali mo fes. Haa on tigi mooɓa ɗin ɗon fow tawdoya e Allah, taw alaa moƴƴere ko bakkatuuji ɗum woodi. Ɗen anndi, Khabbab ibn Arat no fillani en seede ko hollata wonde kala musiiba, si tawi hewtaali diina kan, haray no metta muññaade. E musiiba kadi wonɗo ka diina ko satti o, ko satti mo haani muññaade. Oɗo Khabbab ibn Arat, won hadisa won woni ka Sahih Bukhari, o wi men ari, men tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no tooli ka ɗowdi suudu Kaaba, no awli bolo jam muuɗum. Mi wi Nelaaɗo, a ɗaɓɓanta men polgal, ala tastansir lana, ala tad'u Allaha lana, a toranta ko men Allah, ndaari ko men woni e mum. Ndaari tampere ko men tampina, meɗen yenne, meɗen piye, meɗen raɗe, jawle amen no jatte, woɓɓe no sende e ɓeynguuli muɗum. Meɗen kurke, meɗen aybine, ka men yaari o, e hino koy, e hino koy, a yi koy. Ka men yaari o, sonja e tampere ton, e Nelaaɗo, torano men Allah non. Ha ɗum ɗo, ɗum ɗo dacco. Ɗaɗo maaki hee awa. Annde attinooɓe on ɓen telen ka diina, jarribargol ka diina, woɓɓe heɓino jarrabuye ɓurɗo ɗum ɗo. Woɓɓe e maɓɓe, ayɓe maɓɓe ɓen, heeferɓe ɓen asayno ngayka ka leydi, adda ɓe joɗɗina ɓe ɗon, jogooɓe haa satta ken, goɗɗo adda seerawal, joɗɗina ka tumbere hoore, seeka, tufa, haa hewta nganndi, ɗo yo mayde ina, yilto ka diina ma, a yiltoto, o inna mi yiltataako. Ɓe seekira noon haa ɓe waɗa mo pecce ɗiɗi, ɗum yiltataa mo ka diina makko. Ɓe adda janɗe, ɓe cikka ka ɓanndu makko, ɓe cikka haa hewtoya ka ƴiyal, ɓe goora. Ɓe inna yilto ka diina, o inna mi yiltataako. Haa tuma wonki kiɗi. On hawju. Muññoɗe. En anndi, lallandaama, sallallahu alaihi wa sallam, "Man ashaddu nnasi bala'an?" Qala al anbiya. Lande enen yimɓe ɓen fof ko hombo ɓuri heɓude jarrabuye, heɓude satteende? On jarrabuye ɗon ko tampere, yo hoyeende, nawnaaje, nawnireede, fenneede, hersineede, yaweede. Ko hombo ɓuri heɓude ɗum e yimɓe ɓen fof? O wi ko annabaaɓe ɓen. Summa al amsalu fal amsal. Si feƴƴi annabaaɓe ɓen kadi ko ɓurɓe moƴƴude, o ko ɓurta heɓude ɗi kal balaawu. Haray neɗɗo on si tawi o heɓi on jarrabuye, ko yo muñño, o annda ɗum ɗo ko Allah hoddiri, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande mo. Kono ko wattanayila kon, jarrabuyeeji ɗi wonɗen e heɓude, telen ka jawle ɗin no aanini en, no maapini en, yen hawto fii ɗin ɗon, jonnidira juuɗe wakkilo, fii foolugol ɗin ɗon ɓuri ko jarribora ɗen ka diina kon. Ndaare jarrabuyeeji ka ɓeynguure, ɓiɓɓe no murti, ɓiɓɓe no salii feewude, kono ɗum ɗon fayda problème alaa. Ndaare jarrabuyeeji defayɗi yimɓe waggol shirkuuji, defayɗi yimɓe waggol zina. Sonnaaɓe ɓe jiidaaki. Gorko nanngaaɗo e ɗe balɗo on, kanko himo waawi wallude sonnaajo mo jiidaaki yo jiido. Fow dogi yahi. Tawi sonnaaɓe ɓen no wakkili yo jeenu ɓe, fii yo waɗu lekki, fii yo ɓe jiido. Ɓuri rewɓe 100, ɓuri. Goɗɗo anndaa ko rewɓe no foti. Ɓe o waɗi zina, o addoya piiji, o ukka e farji maɓɓe, o inna o yaltini ko ɗum ɗo hanno o jiido, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Honɗum defi ɓe ɗum? Ko jarrabuye anngal ɓiɗɗo, on jarrabuye anngal ɓiɗɗo ɗon, fii ɗaɓɓugol ɓiɗɗo, addani ɓe jarrabuye ɓurɗo mo mawnude. Sabu na sinda anngal heɓugol ɓiɗɗo, edii waɗeede zina. Jarriboraaɓe nawnaaje, tawa ɗum defa e ɓe waɗu shirk. Ƴetta nawnuɗo muɗum, naɓa ka mo tuggataa tiinde leydi, gomɗinaa fa hay Allah no woodi. Ko gollite ko sanam. Nalu ɓen ɗo, boke. Ɓe alaa diina few. Ɓe yaha ɓe inna awa, so tawii non men ñawnda e o, na yo juulu taw haa tuma o gayni lootaade lekki ko men waɗani mo kon. Tawa julɗo, ɓii julɗo no wakkili ƴettugol ɓiɗɗo muɗum naɓa ɗon, ma ɓeyngu mum naɓa ɗon, ma mawɓe muɗum naɓa ɗon. Woɓɓe no wona ɗon haa ɓe maaya ɗon. Jarrabuye, ndarten. Jarrabuyeeji ɗin ka diina men no mawni ɓuri jarrabuyeeji mi ɗin ka jawdi meɗen. En torki Allah, yo Allah ittu ɗi jarrabuyeeji. Kala jarribaaɗo ka diina, ma jarriba ka dewal muɗum, ma jarriba ka jawdi mum, ma jarriba ka ɓanndu muɗum, ma jarriba ka ɓeynguure muɗum, ma jarriba ka teddungal muɗum, yo Allah ittu jarrabuye on. Yo Allah arsuku mo waawugol muññagol. Hara ɗum ɗon defaali mo, tawoygol Allah hara Allah no tikkani mo. En torki Allah ta Allah tikkan en. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Yo Allah yaafo en. Yo Allah malnu en. Yo Allah moƴƴo e meɗen. Yo Allah neemin en. Yo Allah teddin en. Yo Allah yaafo en. Yo Allah yarlo en. Yo Allah wela en. Yo Allah weltano en. Yo Allah yaafano en mawɓe meɗen. Yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. Yo Allah fewnan en ɓeynguure men ɗen. Yo Allah fewnu karamokooɓe men ɓen. Allah longin ɓe goonga. Allah suusin ɓe goonga. Yo Allah fewnu lamɓe ɓen, si mo muuyi ɓe fewnugol, so wonaa ɗum yo ittu ɓe, o adda feewɓe. En torki Allah, yo Allah moƴƴinan en leydi men ndi wuurɗen e mum ndin. Allah waɗu en tambirtooɓe diina, darantooɓe diina, gollirooɓe diina, wuurooɓe hoore diina, haa maaya hoore diina. Allah kon timmoode moƴƴere, Allah naadu en aljanna ɓurɗo toowde. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم أغننا من حلالك عن حرامك. اللهم أغننا من حلالك عن حرامك. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والجبن والفقر وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.